Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Musenko musibe heddiyankoɓe dental daga dental dine on calminama on juurama on ñagama duwaw on calminito calminello en ɗon ɗo hande e Daka mo Madina Gounass hande le 26 avril 2025 en ɗon ɗo e Daka ngari no garduɗen ɗum ni hitande foof e gardugol ceerno men ceerno Yahya Ly mawɗo dental dine en calmini dental ngal en juurima ngal en ñaguima ngal duwaw en mbiya kadi julɓe ngari no gardatno ni wonɗo ko ɗo tan woni gaccuɗo galle mum gaccuɗo ɓesgu mum gaccuɗo foof mum welu mum foof mum ari ha e Daka wonko addi ɗum ɗo no alhamdulillah rabbil alamin Allah addi en ɗo jaam en tawi ɗo jaam eɗen ñaago Allah ko ɗaɓɓete ɗo ko yo Allah rokku en ɗum rokka ko ɓurɗum kala Allah junno gurdam ceerno meɗen o rokkamo sembe o ɓeydnoma kisal o ɓeydnoma nenka nde wonno ko nafoore mere ɗum noon dendagal ko heɓerno ɗo ko ɗaminnoɗo ko ɓuuri ko yen keɓ ko ɓuuri ko cikkuɗen ko nde wonno ko heɓere ɗo ko haalatako si noon haalata noon haalo wonko haalatako hen wonko haalto hen ɗum Allah e moƴƴere mum Allah addi en dow jaam ɗum noon en ñagono dendagal ɓiɗɗo julɗo toon foof ha tengti noon e yeeɓiyankoɓe dental dine nde wonno yeeɓiyankoɓe ene keewi ene kumpiti ene ko woni hen ɗum noon inchallahu hitande 2025 he ala foof ko ɓoccito en hen dendagal ko heɓete ɗo e moƴƴere dendagal ko wonɗo e nder Daka e moƴƴere muɗum foof muɗum inchallahu ma on tin e ballal ceerno Yaya Ly inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuh. Yallah ko Daka jaɓaɗo kadi kala ko heeɓi hen moƴƴere yo Allah rende enen foof on calminama on mbiyama kadi bisimilla e siide he nde wonno neɗɗo o omo yiiɗi moƴƴere omo yiiɗi wallude ɗum noon onon foof daroɗen hen ɓeydon walludemo nde wonno ko woni dow mum ko wona cakan ko wallude julɓe neɗɗo noon sono walla julɓe gonganima Allah walla ɗum kono ko ɓuuri moƴƴude ko ɓeydo wallede noon dendagal ɓiɗɗo julɗo woni foof wonɓe Europe wonɓe Amérique wonɓe Asie wonɓe Afrique centrale Afrique de l'Ouest e Moyen-Orient dendagal ɓiɗɗo julɗo woni foof ene yeeɓa dental Daka dental dine on calminama on juurama on mbiyama bisimilla Daka hiko noon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. yo ceerno Habibou Ly a jarama weltama no mbiɗani ko noon tigi way ɗum woni Daka dental dine TV ari Daka tawtere ɗo lomtade gollal ngal no wiyeno ɗum toon wiya ha joni adina ɗon ko lomtade kala ko juuli ga ko poɗɗen wawde dañde yettinde bandiraɓe yetto bandiraɓe hande woni kirnogol yimɓeɓe nagara futuro woni fuɗɗode nde o saaha joni woni noon koye arede ene yimɓe ne gara seeɗa ɗo woni caliki ɗo woni juulede nde yimɓeɓe nan jooɗi on jii yimɓe ne gara suwata fuɗɗa taw koma futtire juule on saaha wona golɗe puɗɗima hen kadi on saaha seeɗaɓeɓe kalano ko ko wasiyete ko laamu ngu so foti haalde haala kodi haalde ko so gaynama haalede on saaha yimɓe pucco e golle gara mbaɗa wasifaji ɗi wasifa gasi noon on saaha kadi yimɓe kadi juula gueeƴe gasi noon kadi pawa galleji e nokkuji mumen ɗum ko fuɗɗa en cuwata fuɗɗa taw ɗum ɗo ko ha gandon ɓe gari Daka e dow jaam kadi en tawi ɗo jaam alhamdulillahi rabbil alamin ceerno ari yettima Daka o jula takkusan yettama Daka heddi tan ko yimɓe cabbodira ha waktu o yona yimɓe gara juula futuro o tawi futuro o gaynama tawi laamu ngu jogo haala gasi wasifa waɗe gasi noon yimɓe koye golle jarama salam musidɗo moɗon mbiyamo soɓi Allah Yaya Ly kala Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin bisimillah keɗotoɓe o wi andu kam Daka nani on jiiɗum hande ko 26 4e mois 2026 hande woni kirnol ngol no aset hande woni 26 kirnol ngol on jiide hande woni 26 kirnol nani